Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ونسأله جل وعلا أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه الكريم. ثم أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗum noon, ɓaawo hamdinagol yetta Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e yimɓe suudu makko e wondiɓɓe makko e yuutirɓe ɓaawo makko haa ñande Allah roni ndii ɗoo leydi. Mi hiwro on hiwraandu anndiraandu hakkunde julɓe ɓen, si tawii wonii ɓe hawrondirii. Haray ko no ɓe maakiri non, ko gooto e musiɗɗo mo on, mo anndindirɗon mo wonɗo yango duɗe bimbi e kiikiiɗe. Ko woni tun, si wi'aama yo wooti aru ƴetta yewtere yeeso mokobaaɓe ɓen maa yeeso cernaaɓe ɓen, no jeyaa e haqqeeji ɗoftagol yewtere nden ara waɗa yeru taaga mun on. Haray kala ko nanɗon tawi no hawrondiri e Alqur'aana e Sunna, haray jaɓiree sabu ko Alqur'aana e Sunna. Si tawii woofitii ɗum, hawro yaarii ka beleeɗe maa ka anngal faamu, haray anndee naa ɗum woni ko mi eɓɓannoo, ko seytaane woni ko dolni e hoore banii Aadama. No ɓe maakiri non, insha Allahu, yeru woo ko Allah newni oo ɗoo waqutu, ko wonɗen anndintinde ko huunde anndaande fii mun. Ɗum le woni fadlul ilmi wal ulama wa makanatul ilmi alal umam. Ko yewteten toɓɓe seeɗaaje, ko fii ɓural ko ngal ganndal jogii, e ɓural ko jannguɓe ɓen jogii e hoore ɓe janngaa ɓen, e ɓural ko tawata ko yimɓe ɓuruɓe ganndal ɓen no ɓuri ɓe maraa ganndal ɓen. Ko waɗi haray si yewtaama fii huunde nden, no woodi buy ɓe nanaynde kono ɓe ronka faamirde nde no nde yewtiraa non. No woodi nanooɓe nde faamira no nde yewtiraa non. Ko waɗi no jeyaa e ko wattata leydi ɓaawo teri, jaasina fii mayri, hara ndi fii mayri wowletaake si wonaa ko boni. Ndi habbortaake ka fewjetee. Yimɓe mayri on jantetaake si wonaa wowlugol jala. No jeyaa e ko waɗata ɗum, ɗuuɗugol ardagol yimɓe ɓe anndaa ɓen. Si tawii yimɓe ɓe anndaa ɓen ɗowi, ko jannguɓe ɗuuɗi e ɗowaaɓe ɓe wo, ko majjere nden yaltita. Ko majjere nden yaltitata. Waɗi ɗowɗo on ko mo anndaa, huuwondirɗo e makko wo, ko o ñaawirta heddiiɓe ɓen, ko on mo o huuwondiri ɗon, ko on ɗon le weeɓondiri e huuwondireede. Haray misal mun goy no laaɓi, welataa tun faamande en. Ndii leydi men ɗoo ko leydi ndi Alla yiɗi, mo danndi ndi boneeji buy, himo waɗi yimɓe yeɗɗuɓe e mayri, kono o arsikaali en taw lanɗo yeɗɗuɗo, tawɗo no waawi waɗde yimɓe ɓen ka yeɗɗuɗo wonata ɗon. En heɓaali ɗum tawi, Alla arsuku en. No jeyaa e mun, goɗɗo yo waɗu financement, o yoɓa, o jannga, o yoɓa, o gañoo haa o wona cadre jo, o ƴettee, o nomee ministre. Gañagol e janngugol ko gootum, ɗaɓɓugol diplôme, kañum ma e faamugol ko janngi, ɗum ko piiji ɗiɗi. Hara kala kaydi lanndaandi ganndo hiɗa mari, hiɗa huulani no heɓiraa kaydi. E janngirgol fii yo faamu ganndal ngal, ko honɗum wi'etee ganndal ngal? Ɗum ko piiji ɗiɗi non. Enen Lagine ɗoo ko ɓurɗen marde ko jogiiɓe kaydiiji. Woni non ko ka diina, woni ko ka telen aduna. Marɓe diplôme ji no woodi. Kono dariiɓe haqiiqa darande, no ɓangina ngal ganndal, bee ngal yaltita, bee ngal golliree, no fanɗi haa hakkunde men e koteeji ɗin fof. Yo Allah subhanahu wa taala ɗuɗɗinan en ɗum. Bitti man nii ɗum ɗuuɗaali, ko majjere nden haray woni komandaande. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala no addi aayeeje ɗuuɗuɗe ka Alqur'aana, tindingol tentina wonde neɗɗo ko ittiri woo ko o anndi, ko yeru ɗum woni ko o wuuri, ko yeru ɗum kadi woni ko o golli. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala haqqa taqwa wa raqibuhu fi sirri wan najwa wa'lamu annakum mulaquhu wa ilayhi ruj'a. Hasibu anfusakum wa zinu a'malakum wa tazayyanu lil aradil akbari ala Allah." Ceernoojo on maaki, wattanee ile Allah subhanahu wa ta'ala no o haani wattiraneede non. Ɗon tun taw no lanndi ma yaa anndu. Parce que hulugol mboddi, e hulugol finkaari, e hulugol Allah, fow ko kalima gooto kafi hulugol. Kono est-ce que ko gootum? No lanndii ɗoo taw tan, yaa ƴettu tan no anndiraa kala ko huletee, ko kulol honngol ɗum hulirtee. Ɗum ko ganndal lanndii ɗum. Si tawi non a wii ko huletee kon fow ko gootum, haray a haljii ɗon taho. O wii ani aynitee Allah subhanahu wa ta'ala, gunndoowo kene woyo tawaray ɗon ayniti fii Allah, a aynitataa ko a anndaa fii mum. Annde, onon ɗoo on fottay e Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum woni calculé. No janngoowo janngirta non lebbi jeenay, o dartinee ko o janngi kon e nder jonte ɗiɗi maa lewru, o jonnitee koy ko o golli kon ɗon, banii Aadama gooto kala gooto no duwaa waɗande ɗum ɗoo hoore mum spécialement kala lewru, honɗum o waɗi, ko honɗum o acci. Kono ko si tawi hiɗa anndi ko haqiiqa ko wonaa yewteede kon, ñalaande no arde nde tawata golle banii Aadama bee peresante. Si tawi hiɗa anndi ɗum, a wattanay yiile e dartugol ko ko wonɗaa gollude. Peesanee wonkinji mon ɗin. Banii Aadama, min mi waataa ma peesande, an a waataa lan peesande. Kono gooto kala men ibi liɓi dépense ka suudu wayni yalti heɓi arti ka jooɗii ɗoo. Himo anndi ko fii honɗum o waɗiri fii Allah, ko fii honɗum o waɗiri sabu Allah yo welto, ko fii honɗum o waɗiri sabu Allah no sar'ini, ko honɗum o bone hombo o acciri ɓaa Allah tikkay e makko, ko ella hombo o haɗi ɓaa Allah weltotaako si waɗaama. Kala men no anndi ɗum. A anndaa ko mi waɗi, mi anndaa ko waɗɗaa, kono gooto kala men no anndi ko honɗum golli si arti. Ko ɗum wiyetee hasbugol hoore mum. Si tawi non a maraa sifa oo ɗoo fikra, anndintinayɗo ma ɗum, haray hiɗa haani wattande yila. Hara a jooɗaaki tun fankuɗaa. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i yo en préparo fii weeɓitande no aroya, no wi'ee weeɓitande ñande nden, ñande weeɓitande ñande nden arata. Tabaraka wa ta'ala o, "Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya." Banii Aadama ko woni jinndude ka hoore leydi ɗoo fof, nden ñande peresantoyto yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, tawa suuɗotooɗo alaa, takkitotooɗo alaa, tultoowo rendez-vous on alaa. Ɗum ko Alqur'aana yeeti en ɗum, a sikkitaaki, mi sikkitaaki. Ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun." O lawlaa ɗoo, tabaraka wa ta'ala o haananaa gomɗinɓe ɓen, nde ɓe foppu ɓe soggotoo ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya ganndal. Kono non, no haanani kala jamaa, no haanani kala jamaa, nde ko wi'etee firqa, jamaa goo e nder on jamaa ɗon, yalta ɗaɓɓa ganndal ngal. Si ɓe ɗaɓɓii ganndal ngal, ɓe artii, ɓe wona waajotooɓe yimɓe maɓɓe ɓen, janna yimɓe maɓɓe ɓen, pottina majjere e yimɓe maɓɓe ɓen. So yii santerjo gooto pet no murtina Konaakir ɗoo fof ñalaande wootere, ka yaarɗaa o tawa a so'ay santerjo no ka saare ɗoo. Hara fof no wowleede, ko ka kene o waɗi. Tawi a janngoyii haa a hewtii dirasatil uliya, a hendike diplômeji maa ɗin fow, a arii a wallinii ɗi ka suudu, ko annduɓe ma ɓen tun anndata. Nafataa hay huunde. Ganndal, ndaaree opposantjo gooto memminay saare nden fow. Ko ka kene o yaltini ko o jogii kon. Ganndal wonaa ko maree. O aaya ɗoo ko dalil ko yo yeete yimɓe ɓen, yo yimɓe ɓen ɓannginane. Tabaraka wa ta'ala, wo belajo, si ɓe janngoyɓe arti, maa yahuɓe janngoyi ɓen arti janngini, waajike, ɗum wonay sabu yimɓe ɓen rentoo, yimɓe ɓen hula Allah. Ɗum ko Suuratu Tawba. Laqad rafa'a Allahu ta'ala sha'na al-ilmi wa ahlihi, wa bayyana makanatahum, wa rafa'a manzilatahum, فقال سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Tabaraka wa taala o wi'i, jon gandal ko marɗum waler. Si wi'ama non gandal kala ngal oti jang, yo taw tun gandal ngal, ngal ittay bani Adama e lorrahu, ngal naɓa mo e fowtere. Woni ko gandal diina, woni ko gandal aduna, si tawi hingal marani tagaɗo mo Allah tagi, avantage ko ittata mo e sonja, o adda mo e fowtere, no mari ko puusanta mo ka ngurdam makko, haray gandal ngal ko moƴƴal. Yo taw tun ngal nafay yimɓe ɓen. Jon gandal non no bona few, kono ko gandal si wi'ama ulama, ulama'ul islami no ɗon, ulama'ud dunyawi no ɗon, ko kala ko wi'ete gando, haray mo wawi nafirde bani Adama gandal makko ngal, ɗum no ƴetti gando. Gande ɗon non no serti. Sabu si tawi na ngal gandal nun, o aduna yitidata heña. Si na ngal gandal nun, aduna on jalbatano. Si wona ngal gandal nun, fow andatano piiji buy. Kono no woodi piiji buy ɗi yimɓe ɓen fof kafi faamugol. Tawa a janga, mi janga, oɗa janga, kono en fof en faamay. Ko gandal golli ɗum. Gandal, na do majjere. Wona majjere few. Ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala o yewti fi yimɓe gande ɓen, o waɗi place maɓɓe on towɗo marɗo waler, o ɓangini ko o weltori ɓe kon. Ɗum si Allah wi, Allah no ɓanta ɓen gomɗinɓe e mon. Wondude e ɓen joomiraaɓe gande, okkaaɓe gande, mo ɓantana ɓe daraja, mo waɗana ɓe martaba. Towɗo. Tawde non Allah subhanahu wa ta'ala kala ko golloton kon, imo andi. Enen, no woodi ko jarribora ɗen e ndi leydi ko tiiɗi. Nde feere goɗɗo e haqqille makko ɗen ɓurani mo gandal, ko ngal kelɗi o, ko ngal kelɗi. Ɗum ko jarrabuye mawɗo, yo Allah ittan en ɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan en yaarugol haqqille ɗen e dow gandal ngal. Ko gandal ardoto yimɓe si ɓe malete. Ko gandal ardoto jama si o avancay. Ko gandal ardoto leydi si tawi ndi jalbay. Kala ka tawi ko feere nde yaara, feere bani Adama ɓura darnde makko nden. Feere makko nden juuta hay seeɗa. Hay seeɗa. Ko gandal ngal waawi juutinande mo ko o ɗaɓɓata kon ma ko o watta kon. Ko ɗum waɗi, "Walam ya'muri Allahu ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam bil istizdad min shay'in illa min al-ilmi, fa qala lahu subhanahu wa ta'ala, 'Wa qul rabbi zidni ilma.'" Allah tabaraka wa ta'ala, hakke ko tawi gandal ngal imo kontigal, ingal wela mo, o wi'aali yo annabaajo makko tedduɗo, mo o ɓuri yidde, yo ɗaɓɓir mo ɓeydi. O wi'aali landolan jawdi, o wi'aali toro Allah, yo Allah ɓeydane moƴƴere, o wi'aali toro Allah ɗum ɗo, toro Allah ɗum ɗo. Kono o addi aya Qur'an, o wi, "Wa qul rabbi zidni ilma." Tuma kala du'otoɗa, ma ndeyɗa du'owo, fewtu Allah, wi'a yo Allah ɓeydane gandal. Ko waɗi non, gandal ngal suumitay haqqille neɗɗo niɓɓunooɗe, suumita ɗe few, ɗe wona jalbu. Majjere nden niɓɓintinay haqqille neɗɗo, hay si ko jalbaynooɗe ɗe wonta niɓɓuɗe. Majjere nden fu waawani ɗum bani Adam. Wal Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma zaka illa lima lil ilmi min asari." Allah yamiriraali nelaaɗo on wasiimo ɗum ɗo, si wonaa ko gandal ngal mari kon batte, ko gandal ngal mari kon waler fi hayatil basari, ga nder ngurdam bani Adama on. Fa ahlul ilmi humul ahya, yimɓe gande ɓen ko ɓe wuuri, wa sa'irun nasi amwat, dendaangal yimɓe ɓe mara ko wiyete faamu, mara gandal, haray ɗum ko konti fure ñaamowo ñiiri, ko ko maayi, ñaamin wowli. Ko karamokooɓe annduɓe ɓen ko wuuri e ko maayi wowli. Al ilmu yajulul ama, gandal no jalbina mbunɗan ittaɗan e neɗɗo, ara na gite ɗen ko wumata kon. Ko neɗɗo mo anndaano hay huunde, neɗɗo mo waawataano hay huunde, gandal no waawi mo anndinde, no waawi mo waawinde ko o waawataano, o golla tawa no labaa, no nafi, no jalbi. Ko ganndal ɗum waawani ɗum neɗɗo. E an qalbin saahibihi, ganndal ngal ñortay niwre mbunɗan wonde e ɓernde jommum. Kama yuhalli sawadu zulmi alqamar, wano tawiri niwre niɓɓitunde wano ko woni riggaade. Si duule ɗen memminike lewru ndun ko ndu jalbi woo, duule ɗen kuufuray, mutina ndu few. Ganndal ngal ko jalbinay ɗum ɓernde neɗɗo. Majjere nden suumiray ɓernde bani Aadama, wano ɗee duule suumirta lewru ndun wonɗo gaa sikka ndu muti, o ronka yi'ude ndu. Sikka ndu muti, hara ndu mutaali. Fa lawla al ilmu, si naano ngal ganndal, ma sa'idat nufuusun, fittaandu woo maletanooke, wonkin hay wooti wonataano wonkin gañiiki. Wala urifa al halaalu wala al haraam, sinaa ganndal anndetanooke ko dagii e ko harmi. Ko ganndal waawi anndinde ma ko nafata, anndine ko lorrata, anndine ko dagii, anndine ko harmi. Ko welata Allah e ko mettata Allah, ko ganndal tun waaw ma anndinde ɗum, haqqille waawataa ɗum, juutugol njanɗa waawataa ɗum, marugol kaalise waawataa ɗum, ko ganndal tun waawi ɗum. Ko ɗum waɗi ganndal alaa ko nanndi. Fa bil ilmi najaat min al makhaazi. Ko sabu ganndal ngal woni ko daɗirta kala daɗoowo, ko ganndal ngal waawata danndude. Wa bil jahali, ko majjere nden al muzallala war ru'am, ko ganndal ngal ittata jaasineede neɗɗo on, towna fii makko. Hara so a ndaarii mo, a taway ko banii Aadama. So a ndaarii mo, hiɗon fota, maa bal hiɗa ɓuri mo labeede. Kono sabu ganndal, an ka wonɗaa ɗon, so a yii mo, hara hiɗa konsidiri mo wa si naa neɗɗo nii, hakkee ko tawata hiɗa konsidiri. Ko ganndal tun waawani ɗum neɗɗo. Si tawii naa ganndal, goɗɗo waawaa wonde non hakkunde yimɓe ɓen. Ganndal non townay goɗɗo haa jiɓoɗaa anndude ene ko debbo heɓi o, ko goɗɗo woni baaba o. Ganndal tun waɗanta goɗɗo valeur haa haqqille fow jiɓoo ko honno ɗum woniri. Tawa a yi'ay mo tun o wela. Fii makko si wowlaama a weltoto. Ko ganndal waɗanta ɗum neɗɗo. Ganndal. Ko majjere nden waawata joltinde fii neɗɗo, ko o iwi e dambe yeɗɗuɗe wo, haa o wona neɗɗo mo wowletaake fii mum, anndaaka fii mum few. Tawa ko neɗɗo mo konsidiraata si wonaa ka tippetee ɗon. Hara no jolti haa wa'i wa ko ka linsere ka tippetee. Valeur alaa. Walaqad mana Allahu subhanahu wa ta'ala al-musawatu bayna al-alim wal jahil. Hakkee ko tawi Allah no konsidiri ganndal ngal moƴƴa, himo waɗani ngal makaana, o sali ka deftere makko. O wi'i ɗin ɗiɗi wota fotude. Wota ɗi fondindire. Lima yakhtassu bihi al-alim. Sabu ko ganndo hertori kon e spécialitéji makko ɗin, min fadilatil ilmi wa nuril ma'rifa. Immorde e ɓural ko ganndal mari kon, e jalbeendi ko faamu waɗanta neɗɗo kon. Ndaaren ganndal, goɗɗo maaya ɗoo, jawdi makko ndin mooɓindiree ndi wona miliyaarji. Ko ganndal tun waawi senndude ɗum hakkunde henndotooɓe ɓen, hara gooto wullaali, gooto monaali. Ƴoyre senndataa ɗum, tawal senndataa ɗum, majjere senndataa ɗum. Ko bee hara hiɗa anndi, senndaa, so a yii annduɗo no sennda ndondi, a miijitike e hoore maa mo ƴettii finkaari daranike ma wii, so a senndiraali non a taway ko mayde ɓuri maa ɓadaade. Harale ko o janngu o faami. Naa wonde waawi jippi e makko, wonaa wonde o opera ɗum watta ton, wonaa wonde ko goɗɗum o eti haa o faami. Ko ɗum waɗi ka ganndal waɗata ɗon neɗɗo e ko ganndal waɗanta. Neɗɗo hay huunde waɗantaa mo ɗum si wonaa ganndal. Lagine ko ɗoo perdi. Yo Allah ittan en perdi ɗin. Wallahi, no metta en haa nde ɗum wowletee. Si tawino ɓee jannganoyɓe en haa henndi diplômeji gannde mum ɗen arti, wonaa mone wi'eede kaariijo no mari diplôme tel, wonaa ɗum few, Wonaa yo wonu kala ka tumbondiraa ko yo o publicité, anno majjere ɗuuɗiraani e ndii leydi. Ka pellet, si en ndaari hannde en heɓay ɗo ko fanɗi o 250 personnes khirrijuɓe Arabie Saoudia. Ka leydi men ɗo, si ɓuraani. Heɓoto ma ɓura. Kono, alhamdulillahi rabbil alamin, hiɓe weltana, yo Allah ɓeydu. Kono, no fanɗi, no fanɗi, sahaabaajo gooto Nelaaɗo no wona e no e reesi on, tawa ganndal ngal no waawi waɗi ko caangol wona ƴoogeede e mum. Ko waɗi hiɓe anndi ganndal ngal ɓe jogii ngal ko piiji ɗiɗi. Ngal wona dalil ko Allah naadiroya oti aljanna ma, ngal wona dalil e hoore makko, imo anndi ngal mari. Yo Allah dandu en ngal wonde dalil e hoore men. Tawa ko dalil wonande en ngal wonata. Sabu, binna man ni goɗɗo annda lorra kanko e makko woni. Na wonde ɗum no ngantine fii o annda, Allah accanoyay mo. Waɗi Allah no waɗani mo matériel ji faamayɗi ɗin ɗi foppu majji. Huunde o mara nganto ka Allah. Si tawi a janngi haa a muutike, a seeditanaama hiɗa janngi, hara a heɓi problème. Sabu si a jooɗike, a wallinii ɗum, a ɗaɓɓirii ɗum teddungal. Maa a ɗaɓɓirii yo yimɓe ɓen yi'e, coobire ɗum, wernire ɗum, wowlira innde maa ɗum. Amaa ko daali e tagu Allah ngun ko majji kon. A ƴettaali ko ko jannguɗaa, jonnuɗaa ɓe, ittuɗaa nganto hoore maa. Haray taa sikku ko bone gooto marɗaa. No gasa majjuɗo on ko bone gooto mari. Taa nanii karamokoojo jannguɗo, janngoyɗo, waɗanaa kadooji, yoɓanaa janngi, yoɓaa mbuuɗi, janngi haa arti, o lanndaama lanndal hakkunde majjere e goonga, maa bidi'a e sunna, maa sirku e tawal, o yeetike ma fof ko gootum. O no faalaa yimɓe ɓen gaño, o faalaaka few. Sago men non naa yo ɗum wowle few. Kono ko neeɓaa deƴƴeede goo goonga wowlindiranee. Ko woni waɗde pete petennaade, waɗa duɗoy duɗoy, eto tewra matunu diini, Bulughul Marami, selli e sella, haa yewta Qur'an, ko ɓee ɓe janngoyaali. Ndaare, e nder saare nden, ko honto e honto annduɗen duɗal ka khirrijuuɓe ɓen mooɓi yimɓe majjuɓe ɓen, maa yimɓe faalaaɓe janngude ɓen, mooɓi ɓe wi'i bee janngon, sinaa on wowlataa fii diina. Ko honto ɗum woni? Min doo miɗo anndi, men fuɗɗorno Madiina. Ka Alhaji Bubakar Njaare, janngoyɗo arti mo men yahaali ka mun ɗo, men fuɗɗi darsu alaa, kono alaa ka yaltoy. Feewa. Ko waɗi non, Lagine no paani, paan gooto. Gooto kala gooto, naa ko Allah okkori mo kon o woni weltorde, ko ko o heɓaali kon o faalaa. Sabu si Allah okkorii lan ɗo faamugol matnu diini, mi etike haa mi heɓii ɗo 10, maa 20 ka quartier ka mi woni ɗo, e mi janni nde haa waawi jannude nde goɗɗo. Naa fere si mi wattanii ɓe ɗon tafsir Qur'an, haray ko baraaji mi tijji. Kono ko si mi hendike ɗum ɗon, miɗo jentaade bayaana ko goɗɗo wiyata ɗo mo janngaa duwaaka jannude. Ko wallahi, ko e dimaasi, docteur waɗani men bayaana. Ɓe wi'i, wallahi, jannguɗo haa woni cernoojo mawɗo, waawataa jannude fuɗɗotooɗo. Ta gooto yahu, ɓe yahaali janngugol, ɓe nde wi'a ko bee khirriiju janni mo. O mayda e majjere makko, de o heɓataa ganndal. Menen non meɗen anndi. Dimaasiire kala men yahay ka maɓɓe, men heɗoo leere gooto ɓe fiina. Men watta ɗon lande seeɗa, mo bee ƴetta masiŋ mum huccita hoota. Ko jannde non hiɗon sikka? Buy no woodi ko bayaana on ɓe wonnande. Kono ɗo, so ari goɗɗo fiiniima hadiisaaji ɗiɗi, on kotto kattannoto ɗo haa geeƴe hewta ka juule, e immodaa e hadiise gooto waawaaɗo maa feccere hadiise. Haray a ɓeydike. Kono enen fuɗɗinooɓe ɓen 92 haa hewti fewndo ɗo, buy men paaniino. Buy men paaniino, maa accitiino few, maa woniino toode ustaasi, sifa min en ɗo, fotta ɗo, ee, ko ustaasi joni, ko imaamu joni, mi tawa jooni fontugol deftere yaaka goɗɗo janngugol no sattani mi. Ko si goɗɗo waɗi bayaana ɗo, wi deftere kaariire no moƴƴi, docteur kaari winndi nde, mi yaha mi sooda nde, mi ndaara taqdiimu on, mi manta. Mi ndaara dambuɗe seeɗaaje nder ton, mi ƴetta nde wallinoya ka suudu. Hara hay nder ɗin fof fontaali. Hara mi ndaara hay dame mayre on fof. Nde mi nani innde mum wo mi sooda, ɗum jannata. No duwaa goɗɗo kala men hara no mari yimɓe ɓe woni wallitaade, ɓe anndaa ɓe arayɗe jannude ɓe. En fop naa dogugol tu yeeya. Si an a janngi, min mi janngaali, hiɗa yeeyude, an haray hiɗa duwaa yeeyude, hiɗa duwaa jannude, waɗi hiɗa mari ko mi mara. Hiɗa waawi ko mi waawataa. Naa yaa miijo ko yeeyugol tun. Naa yaa miijo ko jannoygol ka lekkol tun heɓa lewru mun ndun. Hiɗa duwaa saakitude ko min mi maraa, an hiɗa mari kon. Sinaa ɗum, yimɓe ɓen wonay e mbaadi, wona e yiɗugol haa nafoore nden ɗuuɗataa, nde fanɗay. Yahee ka marse men Madiina hannde, anndon seedee alaa janngeede moƴƴa, alaa waajeede haqiiqa. Ndaaron sonnaaɓe ko waɗata kufureeɓe jilbaabu no itta jilbaabuuji mum, ɓe niqaabu no itta niqaabu no udditi bitikiiji Madiina. Kaa ko min tun anndi fii maɓɓe. Sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, hari ɓe ko jilbaabu maɓɓe on ko kaamila, jooni wontiino niqaabu waliineeti. No Madiina no piira fii pilaasiiji. Ɗooni, so on yahii Madiina on tawi sonnaaɓe ɓe hijaabuuji no kufura toon fii taksi artugol. Yeeyooɓe. Ene, ko enen jippini aaya dagagol ɗum, ko haɗi ɓe janngoyɓe arti yeeto en ɗum alaa e leydi Lislaamu wo. Kala sonnaajo etiiɗo haa wakkilii gollitirgol yamiroore Allah, yo eto kadi o wakkiloo wonde ka suudu o seeɗa e faaleede, o jaahiliiɓe ɓe anndaa kon huunde faalaa kon. Kono karamokooɓe no jinda ga waɗa fatawaaji, waɗa, ay sa ronkii ɓeyngu ma a nunɗantaa mofte ɗen telen ma debbo aduna. Ɗum ɗoo ko nawnaare, yo Allah ndikkin en nde. Ko nii kadi wonɗen heɓirde ministre. Sen limi Ibi Seek Tuure heɓi ɗoo, en heɓi ɓuri ministre wuluure. Haa hannde goɗɗo battinaali moƴƴere ka leydi ɗoo, o folli, maa lanɗo on maayi, wiiɗen alhamdulillahi rabbil aalamiina. Ndaaree hannde lamminanooɓe e siècle fof fayda. Duuɓi 26, fof no darnaa ka baaroo ɗo no ñaawee fii doroogu. Sa nanii no ɓen no yimɓe no yalti no raafula yimɓe. Fii kulol Allah haa mi gayni. Mi yaltii mi rewanii bone goɗɗo ɗo mi yahii. Neeɓay bone accaani. Haa gerdete haa bone on yiyetaake ko honto o fuɗi. Takko o ɓore. Yiyetaake. Ko ɗum waɗi Lagine ɗo mi wii on ko yoɓa jannga woni. Yimɓe ɓen no lammineede kaari ko diplômé, kaari ko ɗum ɗo hara puttere o anndaa e poste makko on. Ko so o arii o yii mbuuɗi, imo wiide wuuree ma e mbuuɗi. O mooɓa yeru ko o mari kon. Yeru ko o yiiri gite ko o martaaka kon fof. Ɗo yo itteede. O jannga. O yoɓu, o hewtoyi ɗon. O jannga few. Ma o yeenu o ƴetta ɗon. Yo Allah subhanahu wa taala sansan en. O waɗi, wii ɗum sansaali, haray taw sikku solution heɓike. Ko non kadi ka juulirde. Ay goɗɗo mo sellinaa Faatiha no ardo hunjiiɓe Alqur'aana. Gere tiiɗi hoore futtay, kono ko kanko wonta imam. Fii hen ɗum. Nawnawi ngin no jokki en, yo Allah ittan en ngin. Allah non ko gandal ngal manti, jom yimɓe gandal ngal, ko gandal ittata oo ɗoo majjere. Allah subhanahu wa ta'ala o, fal ilmu sarafun la gadara lahu. Gandal ko teddungal ngal tawata alaa ka hatti. Ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Innama yatadhakkaru ulul albab." O waajitoto, o anndi kala piihun no mari haqqil. Allah wi'aali ulul uquli, ulul albab, ko marata gandal kon, haqqille reservayɗe gandal ngal ɗen, ko ɗum wi'etee lubb. Ɗum ɗon marata gandal ngal e neɗɗo. Si ɗum alaa e neɗɗo, o naftortaake. Fa'tabiru ya ulil albab, toujours Allah no ewnoo ɗum. Joomiraaɓe aresirgol kon janngi kon faama, hara yiltindiray toujours anndita. Laawol kisal ko laawol peewal. Subhanahu wa ta'ala o wi fotata, ɓeeɗo ɓe fotata few. Fal ilmu sarafun, gandal ko teddungal. La gadara lahu, hattoode alanaa gandal ko teddi kon. Wala yajhalu qadara al ilmi wa fadlahu illa al jahilun. Waawataa majjeede waler gandal, a nanay goɗɗo no mantoo, wallahi ɓatti men jannga, o jannguɓe ko problèmeji tun, jannguɓe ko yeddondiral tun. Ko gay gan o felaaka few. Si a nanii mettete, kono ko tawi jannguɓe ɓen gollaali ko haani gollude kon, ngol konngol makko waɗi si ngol mari pilaasi mo mantora ngol. Tawi no jannguɓe ɓen ko ko haani gollude kon golli. Kala mo jannga o faalte no taƴude hoore mum nden hayka. Mone ko o janngaa kon, o hewtaano ka o mantora batti mi janngaa. Kono gaa yiɓe mo janngaano mantorde batti mi janngaa, ko ganndal woni golliraaka. Wallahi ko ganndal woni golliraaka. E ko en jiɗi fof. Ɗum waɗi haray Allah subhanahu wa ta'ala o teddini fii ngal ganndal moƴƴa. Ko ɗum Abdul Malik bun Marwan, oo ɗoo mooɓindirno ɓiɓli banihi, ɓiɓɓe makko ɓen. Parce que ko neɗɗo yeɗɗuɗo, ko jeyaaɓe e salafu saalihi en. Mo jeyanoo e amiruɓe Madinatal Munawwara, Abdul Malik ibn Marwan, ne in aade yeɗɗuɗo, moɓindiri ɓiɓɓe makko ɓorɓe ɓen e rewɓe ɓen. O waɗani ɓe yewtere, o wi yo ɓe maru ɗum ka hakkille maɓɓe. O wi, "Ya baniya, ko onon yo ɓiɓɓe am, ta'allamu, jange, ɗaɓɓe gandal moƴƴa. Ta'allamul ilma, fa in kuntum saada, fuqtum." Si aduna turnoyi haa tawi ko onon wonoyta koohoɓe, hara ko on faamuɓe. Anndinaande no maɗa ɗo e place ma hewtuɗa ka ƴawa e place, na ɗon ɗaɓɓata gandal. Si aduna turnoyi haa tawi ko onon ardoto ma on wonay hooreɓe, tawa ko on hooreɓe faamuɓe. Wa in kuntum wasatan, si tawi on wonaali hooreɓe, hara ko on hakkundeɓe, sudutum, wonon koohoɓe. Ka wonɗon ɗon, hara gandal ngal jaɓata jippito ɗon. Ma gandal ngal hay si jaɓi on jippitike, o wonata yawniɓe, o wonay koohoɓe telen ka gandal. So on wonaali lamɓe, wonon awa yeɗɗuɓe ka gandal. Wa in kuntum suwaqatan, si tawi ko on joltinaɓe, hara ko on joltuɓe, hara alhaali on turniya on woni leyɓe, istum, on wuuray no deeƴiri, sabu gandal ngal jaɓata neɗɗo on ronka ngurdal. O wuuriray no aduna makko on ɓuttirantam. Sa yi goɗɗo no ɓitto, maafo, sonjo, ko gandal woni o mara. Ina gandal no woodi ko yewtaynomo hakkille ɗen, hara kala ko woni ka hoore leydi ɗo kon, imo andi ɗum ko sur programme woni yahude. Hande makko nden ittata ɗum, maafa makko ittata ɗum, kulol ittata ɗum. Hara imo woni en l'aise. Faman lam yazuq murra ta'allumi sa'atan, o yimani ɓe gimol. O wi kala mo meeɗaali haaɗeendi anndinagol, o meeɗaali hahhaande janngugol. Leere gooto, tajarra'a zullal jahali tuula hayaati. O surɓoto taasi majjere ngurdam makko ɗam fof, faray mo maɗɗi taasi majjere. Mo wi'i jan karamokoojo sonjataala, jannoowo ɓittinantaala, jannga mo jannga no wuura. Si tawi ko sifa ɗe hakkille ɗo o mari, o neeɓa yarde taasi majjere. On yii ko ko wona dogeede ɗo, ila bimbi haa kiikiiɗe, jere campagne girdi garda, woɓɓe no faale ƴettude moto on watta mo avion wiira, woɓɓe faale ƴettude oto ngal watta ngal ɗuma wiira. Kono si tawi Allah walli o ɗo sellu o laamike, yo Allah lammin mo. Si tawi woni o laamike, si neene gootojo makko no ɗon mo jannga, ɓe wata golle. O koray ko non ɓuri. Ɓe ɓe suti ɗon no warto ɗo kadi fof. Siidi hara goɗɗo no ton faalano kamo, haccaaka e makko, wotantaamo, waɗantaamo campagne. Si tawi ko gandal ɗaɓɓitirte ko on addoyte. Acca ɗon ɓe wartinoɓe ɗa yani heliti, wooji, barmi, waɗi kulla sey. Ko gandal waawi sifa ɗum. Gandal waawi sifa ɗum. Si tawi na gandal, a wi'ay moodi doguɓe ɓe mbaawan ko ɓen anndi. Kono ɓe dogoɓe ɗo ko kala mo alaa gandal. Ko yiɗuɗaamo o, ko yiɗuɗaamo ko ƴettugol mbuuɗi hokkora mo wi'a yahu ñaama, ko ɗum annduɗaa. Wi'ugol mi nomima ministre, ma ambassade, ma a woni seefude ɗo, ko gandal ngal ɗum watta ɗum. Tawi o timara ko giggol fos o nafata. Ko ɗum waɗi haray sukaaɓe men ɓe mbuyno perdi. Ɓe sukaaɓe wonɓe ka lekkolji, buy ko ko perdi. Ka téléphone arno, internet ari, cyberji ari, buy no miijaade ko ƴoyre mum nden ɓaawaawi anndude kalfe français seeɗa e anglais waawi manipilude, gandal hatti. Buy ko ɗo tu woni, kono accuda hewta ka révision kon ko yaa révisa fii yo gaño. Janngirowo fii yo gaño e janngirowo fii yo faamu ko janngi ko ngonaaɓe gootum. Ko waɗi enen Afrique ɗo haa hannde hay bihum koni en wata ko wattude, hay usine ji ɗin ɗo ɗi fokku majji. Kala usine, haray technicien majji o complet no ɗo kono. Ko enen non woni gollude ɗon, kala ko dongal teddungal, jandi teddundi, majjankakuyaagal, ko enen. Kono si woni technique ma gandal, haray hiɓe addani ɗum bihum ɗon spécial ko kippa. Enen iɓi fuɗɗa janngeede en 1958, haa hannde en heɓaali waawɗo moƴƴintinde ko moƴƴina. Ko jannginkinagol. Si en sikkitike si ko jannginkinagol gouvernement o woni ma janngooɓe français, ɓe ndaaren ko on ɗen kon ɗo en. Artiren ka nder markase ɗo. Ibi fuɗɗa janngeede ɗo. Masala piitindirde ɗo haa kore docteur. Esteɗelle no waali cuuɗi ɗin tew. Karamokooɓe no woodi daar nden tew. Kono gooto wakkilaaki accutude tammum on yaha ñaama mo fii yo faamu, faamina ɓe wondi ɓe. Goɗɗo hakkilaaki. Ko si docteur ari ɗo janni, alhamdulillah. Si docteur tulti, enen kan en mara tan tawoygol docteur ko baya jannga. Docteur le ko Sénégal fuɗɗori, yahi Mauritanie, yahi Arabie Saoudite. Si ɓe arti ɗo, enen en wakkilaaki yahude tawa ɓe, wakkilaaki yaade tawa ustaas kaari o, sayhu kaari o, janngen fii yo en faamu, aren jannen yimɓe ɓe. Miiji ko déplacegol ɓe adda ɗo janna, ɗum waawa waajagol. Ɓe ara waajo en nafa en, kono si ɓe ari ɓe janni en, hara en teddinaali ɓe kamɓe e ganndal maɓɓe ngal. Ganndal ngal, al ilmu yu'ta wala ya'ti. Ibn Abbas maaki, ganndal ko yahantee ɗum, aranta hoore mum. Allah subhanahu wa ta'ala wono ballo men. Ɗum no jeyaa e ko faanini en e ndi leydi. Wa man fatahu ta'limu hala shababihi, fakabbir alayhi arba'an li wafatihi. Sayku Marwana wi ɓiɓɓe mum ɓen kala mo janngugol perdiri ka paykuyyaagal, so on fotti, darnu mo habbira e makko kabbiraali nayi juulirɗi ɓureeɗi. Hara ka o maayiroy o, an a itti haqqe on hakkunde mum. Na min wowli dey, ko Sayku Marwana yimani ɗum ɓiɓɓe mum ɓe, a fotti e mo jannga, darnu mo wi'a Allahu akbar, laabi nayi e makko. Ka o maayiroy o, a itti haqqe hakkunde mum. Waɗi aray ko ɓure woni haylaade. Ko ñande surrooɓe mooɓondirta yeddi. Ɗaare, ndi piiji ɗi wonɗe yiide ɗo koy fof ganndal golli ɗi. Ka, ɗi piiji ɗi wonɗe sutiɗen ɗo fof ko ganndal golli. Ɗo yo mi jooɗo mi winnda ɗum ɗo lowre njannde. Mi yahu tun ɗa ka ganndal golli, mi naadiri ɗo yaltiroyɗa ɓe inni yoɓu seeɗa, mi yoɓi, mi ƴetti, mi ari. Ko ɗum waɗi ɗum? Ko majjere e ngaameelo. Moƴƴinɗo ɗum on na hitaande wootere moƴƴini ɗum. Na hitaande wootere o janngi. Na deftere wootere o janngi. Na jannginkinagol kadi si hewtii kompo yoɓoya gaño. Na non o janngi ɗum. Ko ɗum so waawi moƴƴinde masiŋ winndoowo. Allah subhanahu wa ta'ala wonu ballo men. Inna talabal ilmi khayru ma duyyi'at fihi al a'mar. Yeebugol, ɗaɓɓugol ganndal, kala ka waqutu banii Aadama yeebotoo, ko ɗoo ɓuri moƴƴude e ngurndan makko ɗan, ko yeebii kon e ngurndan makko ɗan fof, ko waqutu mo ɗaɓɓi ganndal on e mum ɓuri moƴƴude. Wa unfiqat fihi sa'at, ko on waqutu ɗon ɓuri moƴƴude ko o nafki kon e waqutuuji ɗin fof, waqutuuji makko ɗi o gollitiri ɗin fof, ko waqutu ka o ɗaɓɓi ɗon ganndal ɓuri moƴƴude. Fannaasu, yimɓe ɓen, imma aalimun, ko amma woti wona ganndo, aw muta'allimun, maa wonɗo anndinaade, aw hamajun ru'a, maa o wona fuyante, jinndoowo hakkunde ɓen ɗon. Majjuɗo on ɗo, tuma ɓe ƴetti yewtere o, ɓe filhatataa mo si wonaa ka jaasi ɗon. Ko imma wona ganndo, nafa yimɓe ɓen hiɗa wuuri, nafa ɓe hiɓe maayi, hiɗa maayi. Sabu, winnduɗo ndee ɗoo deftere on, Shaykh Usaymin, o faatinoke heɓii duuɓi 3 maa duuɓi 4 o woni arde. Kono enen Lagine ɗoo hannde, so a ndaarii jannooɓe maa janngooɓe teemeɗɗe, ko ɗoo ɓuri fanɗude janngooɓe e aduna o. Kono a tawa e defte makko ɗen no nafi en. Ko ngaameelo waɗi haa ɗe nafi en. Ko anngal ganndal waɗi haa ɗe nafi en. Ibnu Taymiya faatinoke qarnu jeeɗɗaɓo maa jeetataɓo. Haa hannde ko defte makko ɗe woni saakiteede e aduna o. Winndooɓe ɓen haa hannde waawaali winndude hewtitoo mo. Naale duuɓi 100 o wuurnoo, ko duuɓi 50 e goɗɗum. Kono ko neɗɗo janngunooɗo deesidi ganndal makko ngal, ngal waɗay batte. Ganndal makko ngal, ngal waɗay batte. Enen ko ɗoo lorriɗen. Janngirgol fii yo wonu janngi, ñaamirgol fii yo ñaamu. Goɗɗo yo ñaamir fii yo ñaametee on nafu mo. Yo janngir fii yo ganndal ngal nafu mo. Si lekkoljo janngirii fii tapiye, ngal nafataa mo hay fus. Ko waɗi? Ñande o ɓannaa ka ganndal gollata wo, o tappay hoore makko nden, o waawataa sinaa o gollira ra'ayi. Ñande o ɓannaa ka ganndal gollata, so tawii o jannga, hara ko diplôme tun o mari. Ɗum non no woodi buy. On tumanna, Allah subhanahu wa ta'ala o filli aaya mo Allah wi on, "Muzabzabina bayna dhalika, la ila haula'i wa la ila haula." A jannguɗo, a wonaa janngoowo, a wonay woni ko wiyetee kon huɗo ɗatal. So a yiidi e janngoowo on, imo komandi ma a yiida e jannguɗo on. So a yiidi e jannguɗo on, imo komandi ma a yiida e janngoowo on. An kan hay nde wootere komandu man a jogaaki. Ko a haalaaɗa, a haalaaɗa, fottuɗo e ma o, hiɗa waawa lukkitere. Anndi lukkitere hawranay lukkitiiɗo marɗo junngo o lukkitoto lukkitere. Yo taw tun puwa on tedda. Neɗɗo mo janngaa ko nii wayi. Alaa programme, alaa qaa'ida ka fokkitiri. Si yahu tawi ɗaa santerjo no darni bara, ko kamɓe. Si yahu tawi ustaasiijo no waajo, ko kamɓe. Alaa programme. Kañum anndaa ko daganii ɗum, anndaa ko harmanii ɗum. Kala ko yiiri gite ɗen no ndaarde yeru kumpa on, yeru taaga on. Alaa programme. Neɗɗo naani ɗum waawa wawde gaadna. Yo taw hara hiɗa mari ko annduɗaa. Hiɗa mari ko annduɗaa ɗum ɗo concernaa lam. Ɗum ɗo no concernimmi. Ɗum ɗo no maranimmi nafa. Ɗum ɗo maranaa lam nafa. Si a wa'ii nii, a nafay hoore maa, nafaa goɗɗo goo, nafaa iwtirooɓe ɓaawo maa ɓe. Si tawi a wa'aali nii, a nafataa hay hoore maa. Hara a maraa programme few. Hara yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en bone majjere nde. ولقد جاءت نصوص الكتاب والسنة منوهة بفضل العلم وأهله والحث على تعلمه وكسبه، فقد صرف الله تعالى هذه الأمة حيث جعلها أمة العلم والعمل معا. Aayeeje buy arii, nassuuji buy arii ka Alqur'aana e ka Sunna, waɗuɗi fasonji fasonji, jonnuɗi waler ɓural ganndal. Ganndal e yimɓe ganndal ɓen, aayeeje ɗen no tindini ɗum. Aayeeje ɗen no rerɗini anndinagol ganndal e faggitagol ganndal. Allah subhanahu wa ta'ala no teddiniri ɗee ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nokku ka o waɗi ɗe mofte ganndal. Ummatal ilmi wal amali ma'an. Jannga gollitira. Ko ɗum teddirten. Si woopii ɗum, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, on gollata. Aaya on ko Allah addiri mo ko fii o gollu. Kono a anndi o wi'aali tun kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, o hatti ɗo. Ko ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Ko ganndal ngal waɗi haa ɗum waɗi. E gollitirgol ko janngi kon. E tawi non en jooɗike en fof, en janngaali, en gollitiraali yeru kun jannguɗen kun, en noddaali e makkun, haray en ɓurataa goɗɗo goo moƴƴude. En ɓurataa goɗɗo goo moƴƴude. Faamen, enen ɗoo hannde, si tawi ɓiɓɓe men ɓen nun, ko defte men ɗen ronata, ɗe winnduɗen ɗen, ɗe janngaynoo, maa o peuple guinéen ɗoo, koko cadreɓe Lagine ɓen woni winndude kon wallina ka maktabuuji, ko ɗum awantinayndoo ndii leydi. Moodi, haray ɗum siwaa jannga. Siwaa. Ndaare ay ɗoo deftere winndaande Mauritanie. Yi'a deftere janngeteende ka lekkol ara ko Sénégal nde winndaa. Yi'a deftere no winndaa Maroc. Nokkeeli buy, kono enen Lagine ɗoo, sinaa firooɓe koyɗi no winnda ɗe. Deftoy firugol koyɗi. Hiɗen yurmi, ha? Yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en. Anndi non immiiɓe ɓen janngugol, ɓe janngi haa ɓe puɗɗii faamude, woɓɓe ɓen faami. Ɓe arti ɓe tawi majorité on faamaa, faalaaka faamude, ɓe jooɗii ɓe croisi bras. Ɓe ñobbi juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe tawi ɓe hunnantaa ɗum ɗon. Ko ɗon non woni ella o. Si ɓe ariino, si ɓe duwanoo jogaade programme, kala ka quartier ka goɗɗo goo woniri, tawa ɗon ndaygiray ganndal obligatoire. Haa yimɓe ɓen annda, waɗi ko forcé naade ka moƴƴere. Kono naa non woniri, yo Allah warran en non. E Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗi valeur ganndal ngal, o teddiniri ɗee ɗoo mofte wonugol yimɓe ganndal, haysu ja'alaha ummatal ilmi wal amali ma'an, tamayyaza laha an umami zulmi wal jahali. E o senndindiri mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam e moftammaaji feƴƴunooɗi ɗin ka majjere, kañum ma e ka niwre anngal ganndal. Groupe, wa ja'at as-sayhatu al-ula al-madawiyya allati atlaqaha al-islam fi akha'i al-umuriyya. Ɓee ɗoo groupe adinooɗo arde, sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗoo ɓe arno ɓe janngi. Ko Nelaaɗo addi kon ɓe janngi ɓe faami. Faa ɓe janngi ɓe faami, seedee ɓe faamuno. Ɓe yaltini ɗum. Woɓɓe immii Madiina yahi Irak. Woɓɓe immii yahi Iran. Woɓɓe yaari Siin. Woɓɓe saakiti kala ka banii Aadama waawata hewtude. Ɓe yaha ɓe wakkiloo waalugol ka juulirde, waɗugol tilli sow ara yimɓe no jippoo e taasiiji mum, maa yimɓe no iwa e galleeli mum ara jannga. Ɓe wona ɗon haa ɓe faatoo, maa ɓe wona ɗon haa ɓe heɓa mo ɓe tanɗini, waawi jogagol ngal ganndal, ɓe feƴƴa e ca'un goo. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fof wonaa Makkatal Mukarrama, wattinaama Madinatal Munawwara. No woodi wattinaaɓe Siin, hara hiɓe ton. No woodi wattinaaɓe Ummaan, tawa hiɓe ton. No woodi wattinaaɓe Irak. No woodi wattinaaɓe e leyɗe sertuɗe. Ko naɓaali ɓe ton ɗaɓɓugol mbuuɗi. Naɓaali ɓe ɗum si wonaa faale raɗagol kala ko wi'etee majjere, tabintinana banul basar on ngal ganndal. Laawol kisal ko laawol. Woɓɓe ko Égypte ɗo wattinaa. Amru bunil Aasi no qabru makko on no Misira ɗo Égypte. En yi'ii le hannde Égypte kon no wayi ka. Ganndal e defte ko yaltata kon ɗon. Kere ngal iwka kammu futti, ko goɗɗo addi ngal janni ɓe. Ɓe jooɗii, ɓe jannindiri, ɓe janni haa ɓe woni goɗɗum, ɓe janngi haa ɓe woni goɗɗum. Lagine ɗo no waawi wa'ude wano ɗon e zamaanu aroowo ko. Kono ko si tawi jannguɓe ɓen jooɗike, jonnindirii juuɗe, kala ka woniri, o ɓe raɗoo majjere nden haa nde yalta e yimɓe ɓen few, tawa hannde kadi so a fotti e majjuɗo, fayda a anndataa ɓaa ko jannguɓe wonɗaa ɓurde fottude, ko yimɓe annduɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude majjuɓe. A nanii de inna da'awa no Lagine ɗo, da'awa no marsude, ko goonga no marsude, wallaahi. Kono ko ganndal ngal woni alaa en martirde, ko ɗum waɗi hay won noddooɓe goo ko annduɓe e noddeede. Waajotooɓe goo ko annduɓe e waajeede moƴƴa, hanndi e fewneede yeetee ko waɗa. Yo Allah subhanahu wa taala wonu ballo men. Ko ɗum waɗi haray ɗee ɗoo mofte ko ganndal ngal ɗe malirtee, e ko ngal ɗoo ganndal Allah tabaraka wa taala waɗiri, yuqimuhu l ilmu wal ulama, wa tasmu bi qadrihi, wa taj'alu awwala labinatin fi bina'i l afrad wa su'ub wa kiyani l umam wal mujtama'at al qira'atu wal kitaba. Ngal ganndal, sabu winndugol ngol e janngugol ngol, ko ɗum formi peepulji awansuɗi ɗin fow. Ɓe winnda, ɓe jannga ko ɓe winndata kon, ɓe winndana leyɗe goo kadi, ko ɓen jannga. Ko ɗum ɗoo martinani martinanaaɓe ɓen, ko ɗum awansini awansuɓe ɓen, ko ɗum weldindini welduɓe ɓen, ko ɗum hawtindiri unionji hawtondirɗi ɗin, ko ganndal. Ƴetten exemple wano États-Unis d'Amérique. 52 États, pays 52 no hawtiti woni huunde wootere. Kere ko majjere hawti ɓe. Président on si wowli Washington, ɗiiɗa fof ko jaɓay. Loi mo waddi o ɓe jaɓay. Kere o jooɗi o ɗaani. Ko ganndal ɓe ardori yimɓe ɓe. Enen ɗoo si en janngi, tawa ko yahantee kon ton en ƴettay ɗo. Enen e Sinuwaa, en 1975, tawi enen e Sinuwaa ɓen ko niveau gooto wonɗen ka développement. En voie de développement, hari ko niveau gooto wonɗen. 1975. Tawi enen e Sinuwaa ka ɓe plaça ɗon e anngal ganndal e avancugol, ko ɗon Lagine kadi fewni. Hiɗen suusi yontude hunnduko wi'a enen e Sinuwaa eɗen ɓadondiri hannde. Sinuwaa ko fokkutuɓe wonugol hoore aduna on, ko ɗum waɗi ɗum. Ko al ilmu wal amal. Anndi laamiiɓe ɓe ɓen interdit tagaaɗo Sinuwaajo yaltugol ya. O wii fof yo uddino jannga golla. Ñande ɓantoyɗen wo aduna on en jeye. Waɗi ka waɗaali. Mawo ko ɗum wiinoo ɓe, hari Sinuwaajo memataa passeport few. Ko ɓaa aduna on ɓe gayni waɗde ko ɓe faalaa kon, e heɓude isinji ɗi ɓe faalaa ɗin, piiji ko ɓe faalaa kon heɓike jooni aduna on watti wiide walliree men, si ɓe newni yo goɗɗo ƴettu passeport yalta. Hari sina neɗɗo diplomate jo tawata ko mo ɓe immini fii haaju maɓɓe, Sinuwaajo hari ƴettataa passeport yalta. Ka leydi maɓɓe hari ko interdit. Ko waɗi ɗum, ɓe ndaaru ɓe tawi sinaa ganndal e golle awansintaa yimɓe. Surtout no ɓe ɗuuɗiri ni. No ɓe ɗuuɗiri ni, sinaa ganndal e golle, huunde wurnataa ɓe. Huunde awansintaa ɓe. Ɓe lutta e soragol maa wawgol wano wawɗe. Hara ko donka ɓornotoɗen en. Enen donka men. Mi sikkaa enen ɗo e mooɓa koliiru ɗo ndu ɓortiɗen. Paaka ɗo e baloru inna no naɓande leydi ko. Enen kadi le ɗo koye capital wonde. Enen ko binna man ni no lutti ka hoore soraɗa eɗen ɓornaade ɗum. Ayi, en yiyay ɗo paɗe donka, yiyen saakuuji donka, yiyen kaftaaniiji donka. Ko ɗum waɗi ɗum? Ɓen feƴƴiino ɓornagol linsere haa haykale. Donc, ara yo Allah subhanahu wa taala wonu ballo meɗen jannge. Kala leydi ndi yiɗen no avance, no marsini, wallahi ko ganndal ɓe ardini. Enen no jeyaa e ko paanini en, ko lorri en, joɗɗini en ɓaawo, leydi ndin no heewi tewneede. Ko gollaa woo kadi adondira e moƴƴugol. Ndaare tawi ka yenge maa yi manngo. Ɗo e manngo taalde piya pilaasi, leemunne kan alaa taƴindirde, banana alaa taƴindirde. Huunde e alaa ko maa ko dotoɗaa tawa a heɓotaako few, leydi ndin no jaɓi à 100%. Hiɗen lorri ɓuri fof. Ay, aran waɗi ɓe laamoto ɗum, ɓe inna en kuuran aray, mi waɗanay on kuuran. Jooni goɗɗo laamike hertay wolgol ɗum. Waɗi laamiiɓe arɓe men fof, ɓe wolani en ɗum en yiyaali. Ene, hiɗon sikka hunnduko moƴƴinay kuuran? Ganndal njanal, golle njane, faamondiral moolanaangal tabintinta kuuran ara nder yimɓe ɗa ono. Ko jawdi ɗum ñaamata. Jawdi heɓorta puydan e majjere e kooyo kaayaare e korteesiiji fenaandeeji. Heɓata. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala sansan. Goɗɗo ɓittoto ɗo hara o haanaano ɓittaade. Parce que si tawi piiji ɗin no regili, hay si kanko o mara buy, yaajeende nden hewtay. Yaajeende nden hewtay. Haray, an Abi Darda radiyallahu anhu, qala, o maaki, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Abu Darda, o maaki, mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaka. Mi nani Nelaaɗo no maaka, hadiise labaaɗo. Ma qala li Rasulullah, Nelaaɗo wi'ii lan, ɓe maakanii lan. Hadiise labaaɗo. Mi nani Nelaaɗo no maaka, man salaka, kala naatuɗo tariqan laawol, yatlubu fihi ilman, tawa ko o fokkiti fokkitande makko nden ko ɗaɓɓugol ganndal, salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna. Allah naaday mo e laawol e ɗate aljanna ɗen. Ngal o hewtiroyta ɗum. En ɗuuɗataa yiide ka Allah wi'i, "Sa yahii njulagol, mi jonnete laawol yahaygol aljanna. Sa yahii ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi jonnete laawol yahaygol aljanna." Mi tanɗinaaki hadiisaaji ɗin no sappi ko heɓata aljanna, ara a fokkutu ɗum taw, a waɗoyaali ko faandaare waɗoygol fokkitirɗaa. Allah wi'a o naadete laawol yahaygol aljanna. Wano jihaadi, ko sa yahii a waɗoyi, Allah wi'i njoddi ndin ko aljanna. Kono ngal ganndal ɗo, sa deesidii mi janngay, mi raɗoo majjere e am, mi itta majjere e ummatu Muhammadu on, Allah tabaraka wa ta'ala o weƴƴitante laawol yahaygol aljanna. Abu Darda e maaki, mi nani Nelaaɗo no maaka ɗum. Wa innal malaa'ikata, Nelaaɗo maaki, malaa'ikaaɓe la tada'u, hiɓe weƴƴitana, ajnihataha, gabitti maɓɓe ɗin, janngoowo, ridan li talibil ilmi, ka weltorgol ko woni ɗaɓɓude kon. Hay gooto kadi malaa'ika weƴƴitanaali mo gabi. Juuloowo ba, okkitiroowo itta sadaka ba. Kala ko waɗata, a yi'ata hadiise no sappi, malaa'ika adday gabitti mun ɗi weƴƴitane yaa jooɗo ɗon. Sabu weltorgol ko wonɗaa waɗde kon. Ko ɗaɓɓoowo ganndal ɗum mari ndee ɗoo, ngal ɗoo teddungal. Wa innal aalima, ganndo, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard. Ganndo no toranoo mo yaafuyee ko woni ka kammu kon e tagu fof, e ko woni ka leydi kon. Piiji ɗi yeddataa Allah ɗin, piiji ɗi wonaa yedduɗi ɗin fof, pulloy koy mummuntehoy fof, wa hatta al hitanu fi jawfil maa'i. Hay liƴƴi ɗin ka nder ndiyam, wi'a yo Allah yaafo ganndo on. Ko ɓay ganndal no wela Allah. Sabu non Allah anndirtaake goy si wonaa ganndal. Allah anndirtaake sinaa ganndal. Huunde nde a yi'ata, ko haqqille ɗen marata ganndal ngal annda waɗuɗo ɗum on no woodi. Si ganndal alaa, a waawataa anndude. A waawataa anndude mo. O wi'i, "Wa inna fadlal aalim alal aabid." Ɓural jannguɗo ko ɓurdi rewoowo Allah mo jannga. Kaari no tinni, kaari no wakkili, kaari no moƴƴi. Kono haray annduɗo on no ɓurdi mo, ka fadlil qamari laylatal badri ala sa'iril kawakibi. Haray wano lewru ndun ñande 13 mayru ɓurdi koode ɗen ka kammu njanɗude e jalbude non. Ko non o jannguɗo ɓurdi neɗɗo rewoowo Allah mo jannga. Ko waɗi ko o hawritata kon e ko o woopata kon no gasa fota, maa ko o woopata ɓura. Waɗi ko addi mi wiide ko o woopata kon ɓuray, si hiɗa jogii wonkin, Allah siñaliino ma wonkin no mari golle. Inna nafsa la ammaratun bisu. Anndi jaanaa ko moƴƴi kanki ki yamirta, hiɗa wondi e makki non a annda. Ko ki yamirte kon no gasa ko ɓuri kon ko ka lorrotoɗaa ɗum. Fellitaa hiɗa gollude ko moƴƴi tawa ko ki on ma yamirde kon ko bone. Ko ɗum waɗi si o tii annda o gollay buy tawoya najaaha makko on ko seeɗani, golle ɗen hara ko seeɗani mari important. Yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa warrasul ilma, faman akhadahu akhadha bihazzin wafirin. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi, wa asluhu fi sahihain. O inni haray ko ronata annabaaɓe ɓen, ko jannguɓe ɓen. Annabaaɓe ɓen non ɓe roninaali goɗɗo mbuuɗu, ɓe roninaali goɗɗo kaŋŋeere. Ɓe roninaali goɗɗo mbuuɗu, ɓe ronaaka kaŋŋeere kadi. Ko ɓe ronini ko ganndal. Naa non nde ɓe maayi ɓe wattinoyaa, aren jooɗoɗen sennden ndondi ndi. Naa ɗum. Ko yimɓe ɓen ƴettay woni geɓal mun ngal e karamokoojo on tawa himo wuuri. Ɓe ƴetta geɓal maɓɓe ngal e karamokoojo on tawa himo wuuri. Ko ɗum woni ronugol annabaaɓe ɓen. O anndi no woodunoo fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hunjiiɓe Alqur'aana, hunjii hadiisaaji makko ɗin, hunjii fiqihaaje ɗen, hunjii kala huunde. Hari binndol alaa, alaa winndeede mooɓindiree. Ko kala ko wooti nani, seedee. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.